Janvier mon bandiraɓe sehlaɓe heɓataɓe radio Diol Sare en garti oɗo ñalawma altine goo lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi donc journal men gadano e ndeɗo hitande mo mbaɗa tan ɗum noon ko titre uji meɗen ɓurɗo mawnude en wayno ko fof ko actualité international guiɗorɗen ko toon to Israël e tunnede kadi e habaruji gummiri toon noon kurmaɓe suprême waɗi kuulal muɗum hannde ñawore pour wiide riwtude hono kamɓe gouvernement Benjamin Netanyahu ko pewjeno ko fate limite pouvoir muɗum hono kamɓe cour suprême kabruji men ha hannde to international ko toon to Japon dutoɗen leydi jerɓu noon toon ndi holto ɓe jarata oɗo saha joni no foti mayɓe kadi hol bonandeji gonɗi toon toon to Tchad ene wayno mennoɗo wonde kañum hoore mum e Lundi hen wayno nomama oɗo saha joni pour won premier ministre toon to Tchad toon to Sénégal ma en jaa toon kadi mbawen haalde hono kabaru kanko biyeteɗo Alioune Nguy Ndiaye garɗo toon to New York ɗum noon ko goto e candidat ji pour ɗaɓɓurde ardade leydi toon to Sénégal woteji mbaɗoɗe hitande ujunnaji nogas nayyi ma en mbawi jokkodirde hono Tidiane Niang ko goto e joɗaniɓe en toon to Mauritanie o wawa rokkude élément mo jogui en ko fate caftal ɓaɗa ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude o du journal siftinɗon tan hannde ko goo lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ma en garta desuji joni so tawi Allah jawi. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare jaam hiire mon donc hannde ko ñalawma altine ko ñalawma kadi gadano e lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi donc journal meɗen gadano e ndeɗo hitande puɗorɗen ko habaruji meɗen toon to Israël e tunnade kadi habaruji gommiriɗe toon hono kamɓe cour suprême mo Israël e nder ñawore ɓe mbaɗi hannde ɓe mbawi kamɓe koye maɓe riwtude gueɗɗe ɗe ganduɗa kuulal mo ganduɗa kanko laamu makko kanko Benjamin Netanyahu o wanno ɗum o wi wonde ko pour ko fati en doole walla kamɓe cour suprême wonko ɓe mbawa wadde so tawi kanko laamu makko waɗi ɗum noon ko ɗum ɓe mbawi wi wonde ko e nder kamɓe ɓeɗo sappo e joyi juge uji gonɓe toon to cour suprême ɓe mbi ene wayno ko ɓe mbawi wiide wonde ko kuulal kanko Benjamin Netanyahu ƴeftuno pour wiide wonde ko wonko kamɓe laamu kol koɓe mbaɗata emen cour suprême ala ko wawi men kadi wayno ko kamɓe cour suprême oɗo saha joni ɓe garti wonde ko kamɓe jogui doole kala ko fate ñawore koto mabɓe haaɗi ɗum noon ene wayno ko siftini tan no ɓe mbini donc ɗum donc tugnade article o en mbaɗade Cincinnati walla koye tugnade oɗo article bindeɗo CNN Israël naɓe nder donc ceeɗu hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati yiyanoma hewɓe ni ceppa e laabi ɗum noon ko caggal nde kanko gouvernement Benjamin Netanyahu nde wanno ko mbiyata overhaul ɗum noon ko wiide wonde ko cour suprême ala e mabɓe doole kamɓe laamu ngu wonko ɓe pewjata ɓen mbawa ala ko mbawi mabɓe ɗum noon ko ɓuuri hewde seppannoɓe ɓe mbi wonde ko kanko Benjamin Netanyahu ɗeɗo fof ko peeje beele kanko hoore makko tawde wonno ko woni koye ñawoje walla won gueɗe ɗe o takka hen surtout hen gueɗe patuɗe enne jawdi laamu ndi wiya wonde bonni ɗum ngal ɗon kuulal beele kanko hoore makko wawa ñawede ɗum noon on wawa beele ngal ɗon kuulal ne wawa wasde fawede makko kono ko wawi woni fani wani cour suprême hannde ɗum tugnade ko habaru jaltude on ko sappo e ɗiɗo e ɓeɗo juge sappo e joyi kañumen koyema fof jaɓodiri mbi wonde ko kamɓe kuulal mabɓe mbanno ngal won ko zéro ɗum noon wawa wadde habaruji men hande toon to Japon e tugnade kadi ko sakiri ɗumin toon on leydi jirɓu noon toon oɗo saha joni wiya wen ken wona capanɗe nayyi e joyi ujunere capanɗe e joyi ujunere galle walla yimɓe wonnoɓe hen oɗo saha joni ngala courant ɗum noon ko tugnade noɓe kaldi ɓe mbi ko leydi yerɓinde toon ken wona jeeɗiɗi piccal joyyi ɗum taw so fawama e jeenayyi donc leydi jerɓugol mum haali ko jeenayyi donc jeeɗiɗi piccal joyyi waɗi toon ɗum waɗi donc wayno ko ken wona capanɗe nayyi joyi ujunere e temedde jeeɗiɗi galle oɗo saha joni ngala courant ko ɓe mbi noon ko mayɓe oɗo saha joni tan tinaɓe hen ma en ko yimɓe jeegom ɗum noon waɗi ko wuuro wiyetengo toon to Ishikawa e kadi en koɓe mbi kadi ne waɗi yimɓe sappo e ɗiɗo woɗɓe gañiɓe taw koye ɗiɗon préfecture aji walla nokkuji gonɗi toon to wiyete guure biyeteɗe Toyama e guure biyeteɗo Niigata
ɗum noon fof ko gueɗe ɗe ganduɗa taw ko télévision japon haali ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko ministre mabɓe de défense wawi addude hannde ken wona ujunere soldat pour wawde wallude yiitude yimɓe ɓeɗon ha hannde wonɓe toon taw ɓe jiyaka taw e wawde kadi wallude ɓeɗon hisnude ɗumen ɗum noon haali ɗum ko ministre toppitiɗo ko fate défense biyeteɗo Mouro Kiesh ɗum kanko haali ɗum haalde e jeyndiyankoɓe toon to Tchad e tumnade kabaruji gumiri toon to radio France international gonnoɗo e parti Lundi hono biyeteɗo Masra en wayno nomama hannde toon to Tchad yo won premier ministre gouvernement transition ɗum noon ko e nder communiqué jaltu toon communiqué yaltinde wi wonde ko kanko ɗo Masra en wayno nomama ko yo won premier ministre siftinde on tan ko kanko Masra o en wayno jeenno koye yimɓe lundiɓe laamu communiqué o yalti ko taw ko haali ɗum ko secrétaire général présidence mabɓe toon biyeteɗo Mohammad Ahmed Alhabo e ɗum noon kanko haali ɗum communiqué o wi wonde ko e nder télévision mabɓe biyeteɗo Omara donc tugnade hannde communiqué o e mbi wonde ko kanko biyeteɗo succès Masra o nomede mo premier ministre ko wawde wallude leydi Tchad wadde élection ngaji muɗum libre et démocratique ɗum noon koye ɗamina koye mayirɗe lewru octobre hitande ujunnaji 2024 siftini ɗon tan ko gouvernement gonɗo toon o waɗi koye o ƴefti pouvoir makko ko caggal gartinoɗo leydi ndi biyeteɗo Idriss Déby nde sanki ɗum noon koye lewru koye hitande ujunnaji 2020 ko ene won caggal muɗum ko ɓiyi ko biyeteɗo Mouhammad Idriss Déby ko kañum ardi leydi ndi onne kadi ko général e ɗum noon ne wayno koɓe ɗamini woteji pour artirde laamu e juuɗe civil en koye lewru octobre hitande ujunnaji 2024 donc ko kanko oɗo nomaɗo biyeteɗo succès Masra ko ɗum woni ligguey makko wallude leydi ndi artirde laamuji e juuɗe civil en habaruji men international hande toon to Sénégal kanko ancien ministre de l'agriculture biyeteɗo Aliou Ngouille Ndiaye wiyama waadi toon to New York ɗum noon ne wayno ko kanko kadi koye goto e candidat ji yiɗɓe ɗaɓɓude lefol laamu toon to Sénégal ɗum noon ko woteji mbaɗɗoɗe hitande ujunnaji 2024 siftinde on toon ko kanko wonno ministre de l'agriculture e laamu Macky Sall kono ene wayno ko démissionné o yalti parti biyeteɗo alliance pour la république du Sénégal ɗum noon ko APR o yalti parti mum ɗum caggal nde Amadou Ba nomade en wayno ko kanko hoore makko e tugnade kadi habaruji gummiri toon o welano ko oɗo nomination ko way wonde fof en wayno ko kanko kadi mo jogui soutien wonande goo wonde ko mo jogui guila e jina e makko ha e kanko hoore makko eɓe jottodiri e leƴƴi ɗi foof ko way wonde foof en mbawino ɗaɓɓude jottodirde makko kono noon ko janggo wonata ma en mbawa kadi heɗade ko haalata e kanko kadi mo haalde men e Pulaar o haalde men kadi français e ƴeewen kadi ko addimo New York e kadi holko wawi haalande ne candidature makko toon to leydi Sénégal kanko Aliou Ngouille Ndiaye gonnoɗo ministre de l'agriculture hande ko kañum koye goto e candidat ji ɗaɓɓoɓe toon ardade lefol laamu toon to Sénégal bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jol Sarma en jokkodirde joni e Tidiane Niang ko goto joɗaniɓe en toon gonɗo toon to Mauritanie wawa rokkude en élément mo jogani en ko fate coftal ɓanɗe Tidiane Niang bisimilla assalamu aleykum wa rahmatullah tedduɓe heeɗiɓe haalirde radio Wolsare joni kabaruji men coftal ɓalli jamma altine 2 lewru janvier hitande ujunnaji 2024 gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli ko lambato leydi Sénégal caggal combat gasdo ko ɓoyani ko hakkunde Boy Niang ɗimmo e Modou Lo ko Modou Lo wawi hebde polgue yesso Boy Niang ɗimmo garene parcours ɗiɗo mbiruji ɗiɗi sippirnoɓe kikiɗe hande to leydi Sénégal gadorɗen ko keɓɗo polgo woni Modou Lo heeɓi fartange sippirede 25 combat 25 victoire 3 défaite e match goto nil Boy Niang ɗimmo liɓaɗo kikiɗe hande o heeɓi fartange sippirede 18 combat 14 victoire 4 défaite gudditen hello men heroringo équipe nationale mo leydi Mauritanie yettiɓe jamma hanki to leydi Tunisie ngam jokkude stage moɓe jogori yubbinton haade ɓe tinda to leydi Côte d'Ivoire ko siftinde bandiraɓe hono jamma hanki attaquant biteɗo Aboubacar Koita joueur to championnat mo leydi Belgique yettima to leydi Tunisie équipe nationale mo leydi Mauritanie ene jogui kiwdiral cehilagal wonata ko jeegom nduɗo lewru ndu gonɗen hakkude mabɓe nando mabɓe mo leydi
leydi Tunisie tumnade fédération mo leydi Mauritanie be kolliti e windande mabbe Facebook e jamma hande o do défenseur équipe nationale mo leydi Mauritanie biteɗo Bakary Ndiaye e Hassan Wulhouaybi jettima to leydi Tunisie ha joni ko fate kabruji équipe nationale mo leydi Mauritanie e windande fédération mo leydi Mauritanie yaltude ko ɓoyani ko lawɗi andama mayoji équipe nationale mo leydi Mauritanie jogori ɓornade oɗo Coupe d'Afrique Côte d'Ivoire hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ɓe kolliti ɗiɗo mayoji kesi pul jaltuɗi ñalawma hande ɗo équipe nationale jogori ɓornade ma gon disponible e boutique fédération mo leydi Mauritanie wonata ko ñalawma alarba ne hawra e tati lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati ha joni ko fate kabruji coftal ɓalli ko kabruji keruriɗi équipe nationale mo leydi Mauritanie oɗo biteɗo Oumar Ngom ko siftinde bandiraɓe oɗo biteɗo Oumar Ngom ko ngolɗo woni lawol garwanigol omo sélectionné équipe nationale mo leydi Mauritanie omo yara duuɓi 19 jinnaɗo makko meeɗi wonde international mo leydi Mauritanie jinnaɗo makko wiyete ko Cheikh Ngom oɗo Oumar Ngom o jouata ko championnat mo leydi France Ligue 2 équipe biteɗo Po ha joni ko fate kabruji coftal balle nder leydi Mauritanie tumnade AS pompier ɓe kollitiɓe jaafima hono biteɗo Alpha Ba gonnoɗo keblowo kippu AS pompier lomtimo Sidi Mohamed Wul Abdallahi gudditen hello men équipaji kalfiɗi Coupe d'Afrique e Côte d'Ivoire hitande ujunnaji ɗe nogas e tati hono équipe nationale mo leydi Guinée les sili national ñalawma hande puɗɗima regroupement mum to leydi Guinée so Conakry ha joni ko fate ndiɗon badi hono barode teddugal leydi Sénégal tumnade windande fédération mo leydi Sénégal ko fate programme les lions de la Teranga ko ni sifori ñande capantati lewru décembre hitande ujunnaji ɗe nogas e tati ko nden équipe nationale mo leydi Sénégal fuɗɗi regroupement mum to lamorgo leydi Sénégal Dakar ñande jeetati lewru janvier hitande ujunnaji ɗe nogas e nayyi eɓe jogui kiwdiral cehilagal wonata ko hakkude mabɓe nando mabɓe mo leydi Niger ñande jeenayyi nduɗo lewru ndu gonɗen hono hoorejo leydi Sénégal ma hokkuɓe arara gendi leydi Sénégal ñande jeenayyi nduɗo lewru ndu gonɗen hono équipe nationale mo leydi Sénégal ma ummo e lamorgo leydi Sénégal ngam tinda to leydi Côte d'Ivoire 15 nduɗo lewru gonɗen kiwdiral garwanigal équipe nationale mo leydi Sénégal ma hewdire nando mabɓe mo leydi Gambie 19 nduɗo lewru gonɗen kiwdiral ɗimmal équipe nationale mo leydi Sénégal ma jabbo nando mabɓe mo leydi Cameroun kiwdiral mabɓe saket premier tour wonata ko nogas e tati nduɗo lewru gonɗen woni 3e match leydi Sénégal ma hewdire Guinée Conakry ha joni ko fate kabruji coftal ɓalli tumnade CAF ɓe kolliti hono équipe type africain hitande ujunnaji ɗe nogas e tati ngol ɗo woni lawol garwanigol hono ɓiɗɗo leydi Mauritanie biteɗo Aboubacar Koita jencude championnat mo leydi Angleterre kiwdiral gasgal ko ɓoyani ko kippu Liverpool kañum samti kippu Newcastle loggi 4 e loggi 2 championnat mo leydi Angleterre en jokki ñalawma janggo so woni 19h30 GMT kippu Brighton ma hewdire kippu West Ham championnat mo leydi Espagne kiwdire ñalawma janggo 19e journée kippu Getafe 16h GMT ma hewdire Rayo Vallecano Real Sociedad 18h15 GMT ma hewdire Deportivo Alaves 20h30 GMT kippu Valence ma jabbo kippu Villarreal Coupe mo leydi Italie ñalawma janggo 20h GMT kippu Milan AC ma hewdire kippu Cagliari kabruji men coftal ɓalli ko ɗo kaadi en calmini hetiyankoɓe haalirde radio to mbawi wonde fof radio wol sar sebbe yo golle gollu Tidiane Niang jarama no fewi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hande e oɗo ñalawma gadano hitande ujunnaji ɗiɗi nogas on jarama